Ceedel Diallo maire commune mo Goudiri walliti dendagal dude commune o kabirde jangirde tottirgol ngol wadi koye tawtorede yoga e hilifabe jangde commune o. Hande rendinno amen do enam ko hokkilgol fourniture ko sukabe jangiri. Directeur uji école di kanyum e représentant jinnabe ngari tawtorede comme yimɓe gandi jangde ko compétence transféré ɗum woni hujjaji ɗi laamu ɓami halfini ɗi mairie no halfiniri ɗi mairie noon laamu no waɗa hen jungo mum ɗum woni maire uji aussi yo ballit école aji ɗi wallitgol école aji noon ko ustandi jinnaɓe ɓe dépense. Hay so tawi maire o waɗi tan ko fodde mum no waɗiri ni ina yooɗi kadi ari e saaha mum. Ko fodde makko sa o watta mais no waɗirta ni ene yooɗi ene feewi kadi ene timmi gadi sa ƴeewi ko feccaɗo e bagage ene heewi ha wona seeɗa wonanat gartam mawɗo jinnaɓe sabu ɗo joni to ponnoɗa sodde kay jeegom walla jeeɗiɗi sa rentaki ko way goto jogorɗa sodde wonande classe uji tokosɗi kam hay kayeji ɓe jogorani sodde ardoise uji haala mum haalaka donc ko ballal mangal e oɗo jamon e ɗeɗo caɗele hande. Jinnaɓe jangoɓe ɓe tengtini weltare mum e ngal baɗal tema ɗum wallitɓe no feewi e nde hitande sattude. Welama mawɗo ha ala to haaɗi so wonti aɗa waɗa ko ñamɗa aɗa waɗa ko ñamminɗa a waɗama hen kadi ko ɓiye yaari école so tawi heeɓi gussanɗoma hen dongal banggue goto ala ko mbaɗa wiide sana yettude Allah ene laaɗi mum e yettude e baɗɗo ɗum o kala ko jiiɗa noon ko sababu o noon ko monsieur le maire Ceedel Diallo commune Goudiri min beltima e dendagal équipe makko foof. Kamɓe ƴettuɓe konguiɓe kala noon ɓe garti e hirjinde jinnaɓe ɓe nde tinnoto e jangde sukaɓe ɓe nde tawno sukaɓe hande gonata mawɓe janggo.